أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. musidɓe am julɓe jangoɓe heɗuɗal fuladu. musidɓe am julɓe jangoɓe heɗuɗal telegram. ɓeeɗa musidɓe goni ko heɗuɗal whatsapp, ɓeeɗa goni ko e telegram. jam waali e mon. mi salmini on no Allah okku en jam, no Allah dandu en kara. mi nani baydali yimɓe ɓeydi ɗenƴagol yimɓe ɓeygol he diine kese ɗe ɓe jiiɗe. musidɓe am tedduɓe, ko ɗum alqur'ana nafi, ko ɗum jande nafri. o gimminɗo ɗe diine o heɓe mbo wondi ɓe. mi anda tigi tigi ko hombo commune mbo woni, kono kam ko he nder région ji ɗiɗi mbo woni, ma woni ko he région Kolda mbo woni, walla ko he région Sédio. to heede frontiére takko Gambiro toon ɓe keriti. pular maɓɓe o noon waɗi ɗamminimi ko toon ɓe ketti. mbiɗon onon ɗenƴi aw mi haalana on ni waɓɓe ni ɓe piiɗo dewɗa. jamanu annabi Ibrahima ko feeñata ko woodi biranoɗo Namruz, on ko dewannoɗo jalaŋeji mo haɓi he annabi Ibrahima alayhi salam. mbo huɓɓi jayngol mawngol gandangol e defte tarikh aduna he. mbo nangama mbo e maayo yaltu he diine annabi Ibrahima he, natta e jalaŋeji. si a jaɓi mbo ɗaltama, si a salima mo weddumaɗo jayngol ɗo. ko non mbo waɗi. daɗoɓe ɓe daɗi. hoko waroyimo ɓongu naati e hinere he ari ngam wuroga. si ngu yilima mbo ŋañi horde ha sukundu ndu piu taƴi. kono mbo ŋañore horde nde ha mbo maayi. ɓongu wari mo ko ɓuri piiw hoytude he tagore Allah he ko Namruz. Allah andini mbo ko kañum woodi aduna muɗum o, kañum woodi diine muɗum ɗe, diine keddiɗo gonno. on ko yawri ko annabijo ha ɗi feewaji binede to leydi wi'etendi to Yaman. lamɗo goɗɗo wonnoro wi'eteɗo Zanuwas huɓɓini jayli. kalan gabbiɗo jaleŋeji makko ɗi mo ɗaltama
kalan gabbiɗo annasara mo yolla maɗo jayngol ɗo mo yolli ɓe ha goɗɗo daɗi heɓen dogi yehi to leydi wiitendi Filastin to lamɗo biyeteɗo Kisra musidɓe on kala ko hen yakkoy laamu makko ɗum fusi dowla makko o ko lamɗo biyeteɗo Najasi woni ga Misra ga Ethiopie itti biyeteɗo Abrahatu he biyeteɗo Ariyat yahi lappimbo ha mbo dogi mo naati e maayo he mbo yooli jom ñalli waali diini Allah ɗe keddiito dow wona woni ɗiɗo taɓɓo on Abrahatu wooro faala fusoyde suudu Kaaba ndu ɓurle yimɓe ɓe kajjoyata mu'en ha mi andina on ko ñande wo ñande Allah di adda kawase ɓurɗen forde Abrahatu immi ɓangi yimɓe guluje 60 mi jangani on qissa makko o to alam tara kayfa mo ari hamo fewi Makka mo waali ko weeri hambo heɓoroni mo fusoya suudu Allah ndu annabi Ibrahima mahi ndu hako hen halkimbo ko bilbiloñ ɓangi kaƴirantoɓe he maɓɓe kono ɗum piyu maayi mbo mayani ha wondi he cuputte gaaye haɓe maaye maɓɓe piyu suudu Allah ndu yettanaka jiyaɓe Allah ɓe memaka mbimi puɗɗanimi on kono Namruz garami on Zinuwas to Yaman garanami on Abrahatu on hitan on halkako foti balɗe 50 annabijo jibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on yawtini ko annabijo maayi ko toon to Yaman goɗɗo ɗin toon immi wiyo ko kañum ti annabijo biyeteɗo Musaylamatul Kaddabi janguɓe taarika ɓe piiɗi gannibo jamanu Aboubakri wallahi nde kono ɗum yahanimbo ko ala ko ɓe lali ko ɓe ñifu ɓe bara ha ɓe laaɓi Allah reeni diini muɗum on ha jooɗi noddine a yira ananta batte makko on yawri annabijo sallallahu alayhi wa sallam ko mo wuuri ko mbo wiyo si tawi mi maayi han diineji 73 façon ji diineji 73 peñat ɗi piiw ko diine goto woni he goonga ɓe mbimo annabijo ko hombo yon diine gonɗo he goonga o mbo kala baɗɗo yiɗo no batten ɗo ni o woni he goonga mbo maayi no sahaba ɓe maydani ɓe puɗɗi yiide calɗi goɗɗi ɓeɗo bi'e Khawarij ɓeɗo bi'e Shi'iyankoɓe ɓeɗo bi'e Naksabandi ɓe piiw pokkita Allah ñoƴƴa garen ga Sénégal goto be ko leydi mum ɗo hulanta ko ɗum waɗi puɗɗanmi on to woɗɗi mi andina on ɓe ɗalani gargol Allah ɗalani kalkugol ɓe saka noon leydi wiitendi Fuladundi ko onon jahi to Europe minen ji'a ga none hunde duuɓi 5 to ɓaawo o on nanano gaɗo wi'e homosexuel
gorko mara gorko debbo mara debbo ari ha naati Afrique yerngirani gimmimɓe ɗum ɓeeɗi keɓi ko hunde nde kaɓita wona bigol gorko mara gorko ɓeɗo kam no wa'i yo ko ɓe heferɓe siko gorko marani gorko en jii yimɓe américain ɓe européen ɓe nattini ɗum he Afrique gorko humana gorko debbo humana debbo kono nde wonno ala jallugol ni ñifi Allah lontinani ɓe ko nangata ɓe to cuuɗi maɓɓe roɓe coke kaso ta avion yara bateau yara gidi huɓɓata coronavirus ha hande ɓen kaɓa he corona o fiise dandatama a ala lekki a mutta e diyam a ƴeŋata a wontara suudu ma goto ɓe soka kasoro mum woni wona dewle gorko mara gorko haalteni goto ɓe huldi hoore mum ha joɓɓe maaya ñaw ɗum foti aduna o piiw ko ɗum foti aduna o ko fiɗi woyɗi ɗum yottaki ɓen ɗiɗo ɗi buuri mbaɗani bonfo woñe e kine mu'en ɓen kala Allah ñifi ɗum men fula duɗo ko kaldunanmi on ɗi ko ha gandon ɓe jiiɗon ɗo ɓe diine kese ɓe ko regla ha ɗumen ko arani on ji'anni min kammi no anduno ɗum wonanni komi andano ko hoto wonata e tuma wonta kono min anduno wonanni e goɗɗo meeɗiɗo arde ɗo fula duɗo wiyete ñanco wiyo makka ala kañ hajjinta rewɓe ɓe goni salliɓe ɓe ɗum fummi en ɗo kono hono mo iwri ko Guinée Bissau mo rewi Kolda ɗo woɓɓe moran ɗo jeme jaha ɗaɓɓoya toon duwaw gandirto neɗɗo kala ko waɗi o aduna heɓat nottoɓe mo mayoy to heere Ziguinchor to diine Allah ɗe keddi ɗi jangi ɗi juule ɗi hoore ɗi aske ɗi hajjoye mo maayi yirde makko nde saaki Allah heddiɗo wonnoɗo Kolda ɗo goɗɗo ari ɗo wiyo kañ ko malayka ñamta yarta mbariɗo ko nde rimande foti noon min gaddi ayeje ɗe min gandini ɓe o rimanni yerŋi ɗi ñaame ɗi yare ɗi hoore moñi fi anantara haala makko Allah reeni diine muɗum nde reeni aduna muɗum on yawti ɓe mbaɗino ɗo saare nde nuccoya ɓe caaki wona bimi on ñanco yawri debbo goɗɗo meeɗi feñde ɗo Medina Sherif Kolda ɗo ko min yehi ha joɗode he debbo o ɓayte ɓe mbi ko mo wali mo haalano ne hunde darmimo min lebdi min mo lamdo mon tonto mo wonde he mawɗo debbo goɗɗo gandumi o ko seyɗani hawri ɗeƴƴiti leɓa lebde boppum mo ɗo gartumi jam ñalli waali goɗɗo hirnagel commune Sare Bijji ɗo mais ɗo wiide feeñi woni waliw lappi otoji ɗi jemma he ñalowma nde wonno wona gonga ko he rimane mo wonno mbona wuri hay hunde yahani woɓɓe meeɗi aduɗo Kolda ɗo ɓe mbiyama Allah ɗinin mino yiya Allah ɗinin yalla nde wonno Allah meyti ko ɓe jiiɓata yimɓe ɓe ko Allah saaki ɓe anantaraɓe ɗo he nder nde saare ko Allah tan waɗi ɗum ɓeɗo kala tuggima
juuldoɓe pular haaloɓe pular ɓeyde ka en kala o ko wi qur'ana ala annabijo ala ko kañnula mi anda ruhu isa Mbakke hono anduka Mbakke o e tawata on hono wayi joni ko heddi ko hono Allah halkirta moni ɗum heddi kono minen ɗum bettani men minen gandi no ɓeeni garat te Allah halkaɓɓe hoko bi ammi on musedaɗam fulɓe fuladu nange doyɗe jowi l'islam de annabijo addani on ɗe juulde alqur'ana Allah mo Allah jippinani on ɗon toppito ɗe diine mon e gona mon tenki noon ɓe Allah hoddirani gonana en alluje ɓe Allah ko wuƴƴinani ɗum ko hambo andina en haajo mon ɗo kala pijirɗo diine makko ɗe mbo andina yimɓe ɓe yo hokko makko wondini makko ɗe komo ñifamma ɓeeɗi he leydi laamandi ɗum ko ligge laamu woni si a mini ɗo haare laamu ɗum nangama ɓe mbiyama tenkin o ko sénégalais wonnin ɗalma mo waɗana mo faalani si laamu ɗum daranaki ɗum han ko lamminɗo darnuɗo laamu ɗum o daranto hoore mum ɗum woni Allah malikul mulki zul jalali wal ikram Allah watta laamu ɗum ko ligge laamu woni tenkindiniɓe e laamu ɗum so laamu ɗum daraki han baɗɗo laamu ɗum o daranto aduna muɗum o Allah jaɓatata ɗe mum diine Allah wi o ko min tigi jippini alqur'ana o ko min renanta o hoore am mi halfinta o goɗɗo tenkindini Allah e ɓe annabijo wi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa in lam yastati fa bilisanihi wa in lam yastati fa biqalbihi dhalika ad'afu al-iman jiyaɓe Allah julɓe annabijo meɗen no wiyo kala he meɗen jiiɗe ko añi ko l'islam añi no waylir ɗum jungo mum ngo ɗum woni hare haɓe joom si a hattanta waylir ɗum ɗemgal mangal si a hattanta baylira ɗum ɓernde ma nde no annabi luuɗu waduno e ime muɗum ɓeni annabi luuɗu ko annabajo ime muɗum ɓe boppiroɓe ɓe desara worɓe ɓe hono Allah wannoɓe halkiɓe hendu ari ɓaŋi ɓe ñappoyɓe to mayoro musidɓe am tedduɓe ɗenƴere waɗi kulol waɗi enen piigoto ɓe no ɓan ndiyam laɗɗam salligo fewtata makka haalana Allah ko huli ko ɗalden Allah e diine muɗum ɗe si a immini ɗo hare nangueɗa cokeɗa wiye ko a sénégalais ɓe ko a sénégal ɓe ko sénégalais ɓe ko Allah kolleten annabijo de okkendo dewen addu'a silahul mu'mini mboyo ko du'a woni migidije meɗen ɗe kurusaji ɗi woni kure ɗe ɗum ɓaŋeten ɗum ala dillere ala pelenti awa on ɗen jima onon to Europe hega der fula duga en ji'i juldo e pular biyo annabijo ala qur'ana sellani on kala jamanu tawi en annabijo haalina ɗum mo wiyo bada al islamu ghariban wa sayaudu ghariban fa duba lil ghurabai l'islam fuɗɗima ko o tumaranke o ruttoro ha o wona tumaranke weltare wodani nanguɓe diine o waktu mbo o woni tumaranke on jamanu gonɗen akhiru zamani ɗum wona kawase
ko so neɗɗo mo janngani woni annda ɗi ho garat ɓurɗi ɗi garatni en buuri ha wiyama gorko mala gorko e ɗum ko jamanu annabi luɗɗu fuɗɗi himɓe ɓen kalkano ɓeɗo kala a yiyani Allah addi corona ɗi tagga tan ɗi tagga ɓen gubboya lekki ala ɓeɗo kala mbiɓe Allah ala qur'ana ala annabijo ala ɗaldeɓe he jooma qur'ana on andino sanctinorta qur'ana muɗum o e dina muɗum ɗe on jarama ko keɗiɗon ko no Allah dandu en jarabi no Allah dandu en beleɗe ko harande e cellal wattani ɗo he juma mi ɓeyda lamdirade ha mi anda ko hombo commune mo woni e winnande juma nde inchallahu rabbi en ɓeyda laɓɓinde ɗiɗo diineji mi andana on diineji goɗɗi dewi e fuladu kono wuɗɗoyani no Allah dandu en kara musidɓe am wonɓe to Europe Asie Amérique Afrique no Allah reen on o wattu tampere mon nde min andi ko kayitaji woɓɓe dewle mu'en ɗe ɗi boñi Europe worɓe walla rewɓe woɓɓe dewle mu'en ɗi boñiga Afrique rewɓe walla worɓe no Allah sanktina en ɗum ha moƴƴa Allah danda en ɗeɗo beleɗe fitano ɗe jiiɗen ɗe nanɗen Allah okka en battane moƴƴe ko heddi joni ko paden hono hen Allah reglitani ɗum ɗo allahumma rabbi salli ala sayyidina muhammadi wa sallim